Voilà, assalamu aleykum, assalamu aleykum, chère communauté guinéenne, assalamu aleykum, musidɓe wonɓe e ndaarde fewndo ɗo Jama TV, hannde lundi 16 mai 2022. En hewtiti kadi ka émission mon, woni émission mo annduɗon tous les lundis à partir de 22 heures haa e 23 heures. Hannde noon hiɗen mari ka émission mon invité spécial mo anndanɗaa hoore maa ko toute la communauté guinéenne. Sabbino yo ɓe rew ka émission mon Laaɓa e Poyi. Laaɓa e Poyi noon ko émission mo anndanɗaa hoore maa en invitay les responsables guinéens. Kala secteur mo ɓe woni, inviten ɓe, yewtiden e maɓɓe, lanndoɗen ɓe jaar jaar maɓɓe, kon to ɓe rewi haa ɓe hewti hannde ka ɓe fewndi ɗon. Donc hannde noon hiɗen mari invité wiyeteeɗo Jammalal Bari Bantinel. Nana hoore ma hiɓe ɗo e Sénégal depuis des années et des années. E ngarta e ɗum ɗon, kamɓe hoore maɓɓe ɓe maakana en ko honno hannde ɓe gerdi haa ɓe hewti ka tawata hannde vraiment kala responsable jo guinéen jo wonɗo Afrique ɗo, sa yewti ko ma tawna ɗon Jammalal Bari Bantinel, le président de l'Alliance de la sous-région, waɗaɓe ɗo conseil ji dans la culture et développement de la culture guinéenne ɗo e Sénégal. Ɗo e juutaade, ma ɗo e neeɓude haala kan, en innaɓe toon, assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh, monsieur le président Jammalal Bari. Wa aleykum salam. Mawɓe, ɓatte micro on, yewtude moƴƴa, parce que hannde ɗo. Wa aleykum salam. Voilà. Aray, en salmini auditeur et auditrice on fof ka Jama TV ɗo. En salmini onon responsable ɓe wonɓe ka télé ga, e ka darbi, e responsable de principal, monsieur Wuri. En salmini kadi Sénégalais ɓe kafuduɗen télé on ɓe fof. Parce que huunde fof ɓe inni, wota goɗɗo anndu ka yani ɗon to yeggita ka feggi ɗon. Oɗon waɗi on remercier ko tawɗo mo waɗa lan choix e nder représentant ɓe men ɓen. Pour yo mi ar mi jooɗo ɗo, waɗen jemma gooto, jonnen explication ji, ɓeyda ɗi hakkilo. Merci beaucoup. Donc, on nani que monsieur le président Jammalal Bari Bantinel, anndaɓe ka structure wiyeteeɗo Alliance de la sous-région. Avant Alliance de la sous-région, hiɗen anndi, hiɗen anndunooɓe e sous-région tout court. Après, ɓe yahi haa ɓe formi ko wiyetee kon Alliance de la sous-région. Hannde ko ɗum ɗon ɓe woni e président mum. Woni kadi hiɓe jogii kadi branche ji ɗuuɗuɗi, nana hoore ma hiɓe doggude puis la communauté. Ɗo en junnude e lanndooɓe ɗum d'abord, avant hiɗon gollude hannde en tant que promoteur, hari ko activité ji honno wonɗon e doggude fii mum? Ko Sénégal walla la Guinée? Général on fof. Merci. Donc, min miɗo wiyee Malal Bari. Miɗo janɗi heɓa Bantingel, janɗi ka ɓe innata Conakry, Alpha Tola, Madina Marché, fof no anndi. Yeru annduɓe toon ɓe. Mi wonno toon e duuɓi sattende e jaari buy ka meɗen. Miɗo anndi en aroy e sattende ɗi mbasi e laaɓay. Inchallah. Donc, mi woni toon tawi fayda ka mi woni ɗon ko wiyetee ko galle lamɓe. Parce que min on mo yii ɗon. Ko adii kon taw, agression 22 novembre Conakry. Taw ko mi paykun. Kono no mawɓe buy, e wonnooɓe waraaɓe e muɗum. 22 novembre, année hombo? Ɗum ko agression 22 novembre, ko anno fewndo portugais naatira Guinée. Donc, kaawiraaɓe am, musiɓɓe am, yaaduno e Bartuwa en, ɓe wengida ka pont 10 novembre. Mi woni e ka galle ka wonmi ɗon, ka ɓe innata Alpha Talaya, ka Alaji Fofana. Ka mi yewta ka télé ɗo, hara no woodi annduɓe, parce que min o mo yii ɗon. Mi wawata, mi ɗuuɗa jonnude ɗi explication ji. Ɓay noon on hewti ka laaɓa e poy ɗo. Bon, e nder ko mi woni paykun ɗon kon, tawi hiɓe yiɗi lan moƴƴa ka nder famille ton. Si mi inni ka famille, wonaa wondema ko fii siɓɓe am ɓen ka mi wonnoo ɗon. Woɓɓe ko gendarme, woɓɓe ko commandant, colonel, général. Bon, ɓe puusi lan moƴƴa pour yo mi naatu ka état-major, ka milice. Oblige mi moƴƴa, parce que tawi kala ɓe inna lan ko petit malin, ɓe inna lan kun paykun no fiiri, kun paykun no ƴoƴi. ɓe mowla lan hoore, ɓe fiiloo lan, mi yaada e piiji comme tummbondire. Donc, mi woniri e nder ɗum haa mi naati ka état-major ka milice. Tawi non, patrouille watte jemma. Wonde si mi yalti, arkise no woodi. Min arrêta piiji ni, ɓe welto, ɓe inna kun paykun no ƴoƴi, kun no waɗi ni. Mi woni e ɗum haa problème ji goo ɓoosi nder ton. E tawi ko mi paykun, kono jooni darnde nden ɓuri, c'est-à-dire ka mi place mo mi jogii on, o njanɗii ton. Hannde si ɗa wondi e jon doole, maa ɗa wondi e jon jawdi, fayda woɓɓe hay yennuɗaa ɓe, ɓe yotto, suusataa ma yottaade. Kono noon, so a haqqilaa, a sikkay ko doole maa ɗen e jawdi maa ndin. Ko non mi woniri haa tawi mi heɓi problème, problème mo mi wiyata on, mi heɓi comme prison ni e nder 4 ans. Min tawi lan soki e nder 4 ans. Ko mi soki ɗon kadi, mi toroto kadi haray goɗɗo fof, goɗɗo moro fewndoojo, non fewndor non, Allah dandu ɗum. Mi woni ɗon. Allah waɗi o mo ɓe inta Valéry, président France on. O wi France o ari Lagine, tawi ko Sékou Touré o ari kam. Ɓe inni paykoy koy fof yo accite. Ça c'est ɓe yiɗa on ɗon annda, paykoy wano menen âge amen on no soki. Ɓe acciti men jemma ni. Tawi on tan noon ko âge mo marɗon on tan noon? On sayari ko mi heɓi 10 e ka towi. Mi ɗumannaki duuɓi ɗin tigi. Anndi kala ɓanteyagal no woodi kono ganndal alaa. Connaissance no woodi kono ganndal alaa. Sabu no woodi kono ganndal alaa. Bon, min ni, tawi on say ɓe jammila mankata. Ɓe inni mankata jooni ko honɗum woni choix ma? Min ni min miɗo faala hootude Fuuta jooni, fowtoro toon. Mi ari Fuuta tun, baaben an maaki jooni mi iwru Conakry, mi ara mi wona ga, tawi banndiraawo an gooto no ɗo. Mi ari ga, Allah waɗi mi ari ɗo, machallah, ko mi fuɗɗori kon tawo, ɓe inni lan gardiennage. Min ni awa, mi yehi nokku goo ɗo, ɓe jonni lan ɗon sefleeru e leggal. Ɓe inni mi aynu ɗon cour on. Jooɗiimi ɗon. Anndi ɓen no, famille an on no anndi ko anndi lan Conakry. Ɓe anndi ilan ƴaani, lan yiɗi, lan woni, lan ɗuman ni. Ɓe inni mi waɗu gardiennage. Mi woni ɗon, goɗɗo goo aroyi, o inni lan no baɗɗa. Mi miiji ko no wowli. Pulal makko ngal mi nanaali ngal moƴƴa, kono mi anndi ko pullo jaa. Ko jooni non mi woni annde, ɓay hari on saa'i mi nanta haala tukuloor kam moƴƴa. O inni lan, banndiraawo, si a woni ɗo, woodi trois personnes waraaɓe ɗo. A woni ɗo, si ɗa faala a remarque, si woni hay 19 heures, bandiiji no yurnaade ka hoore miiru. Ɗum ɗon ko télé yeraaka ɗo, ka fewndo port gono ton. Mi yehi mi wallini chef-lieu ndun ɗon. Wallini ɗon wundu kunkun ɓe jonni mi kun mi takki. Mi arti Madina. Mi arti Medina ɗo. Seppi ittude yera ka mi hewti ɗo. Banndiraawo on inni lan yo mi waɗu feere mi naatoya ka usine liƴƴi, ka liƴƴi no ɗo nannge ɗo, ɓe waɗa ɗi, ɓe consola ɗi ɗo e magasin. Mbuuɗi no heɓoo ton moƴƴa, kono glace on no foori. Mi naati ɗon, mi golli 3 jours, mi nawni ɗo 1 mois. Mi yeltitoraaki ton. Min ni jooni mi waɗi no apprentiyaagal tailleur Conakry, accee mi waɗa feere mi ɗaɓɓano mi machine, mi reprena ɗum ɗon. O banndiraawo on inni o. Mi yehi min ɗaɓɓi machine. Mi fuɗɗi ko mi jokkunoo kon. Ɓay mi ari ko mi fuɗɗi ñowde kon, miɗo remarque ɗo sukaaɓe goo ɓe jali. Tawi lan darii to, ɓe inni si ko ɗum ɗo o fuɗɗori ɗo, ɗum marsataa ɗo, ɗum na ñawngo ni. Won ɗon. Tawi lan joginoo radio gooto, mi huɓɓinay mo takko am, miɗo yiɗi musique soso trop. Awa, goɗɗo goo iwoyi Mbuur ɗo, no ne Faatu, soosoojo. O inni lan, "Frère, an hiɗa nana soso?" Min ni seeɗa. O inni, "Kon to wonnoɗaa?" Min ni, "Conakry." O inni, "Honto e Conakry?" Inno Madina. "Wo honto e Madina?" Inno Madina marché. "Wo ko ɗo wonnoɗaa?" Inno hii. Mi yewti, mi yewti. Donc, o inni lan wo miɗo faala yen gollidu. Min ni d'accord. O inni, mi anndaama, kono hannde kadi si mi iwi Mbuur, mi ari soodugol conci. Si a ɓeydu tuba, si a ɓeyditaa ba, mi ƴetti hakkille an ɗen fof e nunɗal maa ngal mi watti e juuɗe, mi ƴetti hoore am mi watti e juuɗe maa. Min ni, awa. Watti ko mi golli woo par semaine, 2 semaines, ko mi naɓa mo o sooday fof. E nder 1 an, mi ƴami ɗon. Tawi goɗɗo naati. Ah, mi ƴami ɗon. Mi soodi piiji fof. Mi yehi, mi inni miɗo faalaa yiltaade ka men. Mi yilti, mi yehi, mi tawi peeran en. Mi inni, baabe, miɗo faalaa on soodu leydi, hay so on darnataa Konaakiri. So on soodi, e nder muuyɗe Alla ɗen en darnay. Ɓe maaki, awa, baaba, ko honto faalirɗaa? Min ni, si on faalaa on sooda ittude ɗo haa Kooyaa no moƴƴi. Ɓe maaki, yaw o waya ɗon pour mi maka leydi yeru ko faalɗaa ko mi jonnete, baaba. Mi ari mi tawi fayda. Ko mi waawma yeetaade ɗo haray fayda wa marché Tille ɗon ɓe soodi ko ɓuri ɗum ɗon janɗude. Ɓe maaki, jooni haray ɗum ɗo ko leydi mooɗon. Min ni, awa. Tawi nden ñande noon ko mi arti o retour, tawi ɓe soodi ndi leydi, tawi ko yahata 7 millions miɗo jogii ka jiiba CFA, ka saako an tawi ɗi alaa haaju. Mi départ golle. Donc, ko mi yiltitoyi, mi tawi Bantingel e no waɗi ɗo tournoi kamɓe e Maasi. Ko mi yiɗunooɗo jougol ballon, miɗo yiɗnoo sport. Mi ami théâtre, mi waɗi piiji fof, mi ari mi tawi ɓe, mi dari, mi dari ka ɓe jouata ɗon, lycée Van. Lamine Gueye. Ɓe Maasi ɓen piyi Bantingel. Fay ɓen ari, innu min ko mo mi Bantingel. Ɓe inni, ah bon, min sifondiri, min sifondiri. Min ni min lan faala en créé ɗo tournoi. Ɓe inni, ah, ko to menen kay ko sifa mum min faala. Min ni jooni mi faala en noddutu yimɓe Bantingel wonɓe ɗo ɓen. Créé en kombiro. Ɓe inni, awa. Bantingel nodditi. Kono tawi miɗo, ko mon Bantingel, kono mi ɗuuɗa sabu e maɓɓe. Sike min naato mi njanɗi. Kono noon tawi wano Dumbuya en ko toon njanɗi. Ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe waɗi Dumbuya yeeso. Ɓay noon ɓe anndi hakkillanno e mum, ɓe hikkilan e Dumbuya. Ɓe yehi. Tun, ɓe inneteeɓe Alaji Marwan Kante, ɓen inni no faala waɗde tournoi innde maɓɓe. Ɓe inni, est-ce que Bantingel no waawi participude? Innumi ko min prêt. Mi puusi, mi puusi, min addi équipe on. Min joui, min ƴetti coupe on. Mi addi coupe on ka lanɗo Bantingel on. Ɓe welti. Inni mi jooni noon, soobee nanngaama. Tawi on sa'i Wuri Calere en, Sadio Diaga en, e Amadou Boy Kanté en, ɓe fof hiɓe waɗa ɗo tournoi ambassade. Mi ari, min ni jooni min miɗo faalaa e waɗu huunde wootere. Tawi o kadi o goɗɗo no ɗo ɗe mo Kundara, ɓen kadi no waɗde tournoi amical horizontal Fouta Diallo. Tawi ɓe fof maɓɓe innu miɗo faalaa en créer association. Ɓe ni ko hombo? Min ni non, non, jooni accee lan. Mi yehi mi ɗaɓɓi, mi noddi Billo e min ni miɗo faalaa yiide président Union ressortissant guinéen on. Ɓe inni lan président on o alaa ɗo jooni, kono noon wonɗo hoore on ko Alhaji Ibrahima Sori Touré Castor. Mi inni mahin ka maɓɓe. Mi ɗaɓɓi équipe, mi yehi ka maɓɓe. Min tawi ɓe. Min ni min ko Conakry min njanɗi. Mi présenté maɓɓe moƴƴa, ko Soso noon mi woni wolde. Min ni ɓe lan faala yo ɓe parrainu min, ɓe jogoo min en tant que jeunesse Union ressortissant guinéen. Ɓe ma mi baaba hari meɗen ɗaɓɓi ɗum. Meɗen ɗaɓɓi fii jeunesse amen, haa minen ko min mawɓe tun woni ɗo. Min dakori. Ɓay min dakori, min inni jooni min créé tournoi. Mi créé on tournoi. Mi ari mi tawi Wuuri en, ɓe inni kamɓe ɓe wolantaake fii affaire union. Ko ɓe wolante ko fii tournoi ambassade. Min ni mi tawtaama tournoi ambassade. Jogee tournoi ambassade, min min jogoo tournoi Union ressortissant guinéen. Mi composi ɗo membre ɓe, marɓe moyen tun, parce que ñande min fottuno premier, gooto ɓe inna ko waɗu 200 000. Mi yahno haa min heɓi ɗon ko yahata hedde 3 millions e poussière fii on tournoi. Ɓay min démarri tournoi on, ko Allah mi woni haalande e an mo mi fewtuɗo lan hannde on, ñande final ngal. Min tuusi 8 millions. 8 millions CFA ɓay min gayni kontude kaalisi on jemma. Tawi ɗi woni en place. Mi immii kisan, mi ƴetti on cassette. Mi yehi Conakry, mi acci ɓe ɗo. Mi yiidi Ama Julde Diallo. Min ni lan faala cassette o yo tege ka télévision guinéen, ko min woni waɗde Dakar ko. O inni no waawi wonde, kono Guinée no juudude e Maroc. Ko Kamsar ballon o jouete. Wo e yaaday ton. Min ni d'accord. Min yaadi Kamsar. Ka min hewtoyno ɓe acciti lan ɗon. Suka tawi lan darii ɗon. O inni onon ko honto iwruɗon? Min ni ko Conakry mi iwri. Wi min non ballon no jouet ɗo janngo. Ko ɗum addi min. Wo non. Are naaton ka suudu an ɗo waali ɗon. O anndaa lan, mi anndaa, meeɗaa mo seedaade. O jippini sanke, mi naati mi waali. Weeti bimbi ballon on gasi ka min fottaynoo ɗon, ɗo min Ama Julde min fotti ɗon. Ɓe lanndi on to ɓe waawi, wo ɓe ɗaɓɓiti lan, min no miɗo e juuɗe Allah. Ɓen arti Conakry, ɓe tigi cassette on. Hewtutugol an ɗo, tawi Wuuri e yehi yiidi ambassadeur on. Tawi ko Sampile woni ɗo fewndo on say. Ɓe inni ɓe, Malal en jannga. Hiɓe jooɗii ɗo, hiɓe ñaamude jawle yimɓe ɓen. Ɗum ɗon ko Wuuri hombo? Wuuri Calere. Wuuri Calere. E Amadou Woy Kanté. Yewtugol ngol no weli fii, parce que anndi huunde hay sa winndaande, kono si tawi ɗa anndi ko waɗi, c'est facile. Ɓe on sayti, tawi min ƴetti 300 000 min jonni union on. Min yo ɓe waɗu fond de caisse. Min naɓani ambassade geɓal. Min ƴetti rewɓe organise comme no jogirɗen o alliance ɗo ni. Min hersi dammi. Min ƴetti mbuuɗi ko yahata heede 350 000. Min hewtini rewɓe men yo ɓe organise comme yeeyugol bisaabu, ɓe moƴƴina, ɓe yeeya pour yo ɓe heɓu kamɓe kadi fond de caisse. Ɓe yeetoyi ɓe yatoɗe wonde ko men itte. Ɓay mi ari, ɓe inni wo Malal vraiment, min joƴƴini Wuuri Calere président Jeunesse Union. Min gerdi Soso ɓen fof iwtiri ɓaawo. Ɓe inni wawata hay si mayete Ba Fodé en, ɓe fof, Basse Guinée, ɓe fof haa ɓe haɓidi e mawɓe maɓɓe. Min ni jara. Mi inni wonaa ngikku an ngun sansuɗon. Ko innde nden sansuɗon. Min ni bonnataa lan hay huunde. Mi nodditi réunion, Soso e Pullo, hewta kan. Woɓɓe inni union on sansataake. Min ni en sansay. Ɓay ɓe inni ko ɓeeɗa ɓe joƴƴini, en gerdataa ɗo. Min ni bon, jooni mo ɓe addu innde nde duwa ɗe waɗde. Woɓɓe inna fii moy. Est-ce que micro on no marche? No marche. Min ni est-ce que woɓɓe inni men sansu, min ni sansataake. D'accord. Donc, haray on nani histoire mo Jammalal Bari Bankinel, ko ɓe holli ɗo kon, vraiment, ko histoire mo nana hoore ma, ko histoire tedduɗo, wano vraiment tedduɗo kadi e nanugol, surtout hannde menen sukaaɓe ɓen Jammalal, o nani ko ɓe seediti ɗo kon, ko ɓe rewi haa hannde, vraiment tawata innde maɓɓe wolete partout, woni Jammalal Bari Bankinel, le président actuel de Alliance sous-région ɗo e Sénégal. Alaa ko ɓe gollaali noon côté sport, alaa kadi ko ɓe gollaali côté culture, alaa kadi ko ɓe gollaali côté rassemblement de la jeunesse, des Guinéens partout, ɓe dogi fii mum. Donc haray Jammalal Bari Bantinel ko kamɓe woni fewndo ɗo invité ka émission mon Laaɓay Poy. Haray noon kadi si tawi la régie, si c'est bon, ɗon waawi kadi uddutugol ligne on, comme ça communauté ɓen kadi ɓe waawa naatude, ɓe participa, ɓe yewtida e Jammalal Bari Bantinel. O waɗe tun 78, waɗon 116 82 38. 78 116 82 38. Si tawi ɗon extérieur, par exemple la Guinée, walla Belgique, walla Suisse, walla États-Unis, walla Italie, on waɗe tun 00221, waɗon 78 116 82 38. Waɗon 221 78 116 82 38. Noddon en direct, yewtidon e Jammalal Bari Bantinel, le président de l'Alliance de la sous-région, Haray, monsieur le président, hari ɗon fuɗɗuɗo développude ko très important, hiɗo waawi kadi continude. Bon, après mi nodditi sukaaɓe ɓen. Naam. Min ni ɓe jooni jarayɗen wadda e ɓe gere. Jooni ndaaren innde nde watten. Haalaaji ɗin fof ari. Sosoɓe ɓen inni kañum, parce que ɓe anndi participugol ngol ko tawi ko Union ressortissant guinéen on. Donc on sawi mi inni, bon, jooni min e hakkille an, débrouillé waɗen jeune ressortissant de la sous-région résident au Sénégal. Mi ndaariri ɗon fii honɗum? Mi ndaari mi tawi yimɓe an ɓen, ko wiyetee yimɓe an ɓen, Guinéen ɓe ɓen, autorité ɓe ɓen, ɓe ndaari ɓe tawi ɓe yiɗaa gaynoowo haaju. Ɓe ndaari ɓe tawi mo bee ko woni puusande ko yo heɓu tun pilaasi ka oya woni ɗon. Mi inni waɗen alliance, mi inni waɗen jeune ressortissant de la sous-région résident au Sénégal. Foppu kelli. Mamma Saliou e RMD, Mané, certains woɓɓe, ko mi tuggiri ɓen ɗon, ko yo ɓe anndu woɓɓe ɓen si no faala lannditoto. Donc, min aroyi noon ka procès. Jooni menen meɗen wowno waɗde ballon. Ambassade on bambi ɓe e hoore amen, jooni football on, jooni ko ɗum woni ɓe récupéri ko ɓeyɗa waɗu e innde Guinéen ɓe ɓen. Mais min mi inni, hinaa innde san bonnata goɗɗo. Ɗa anndi ko honɗum woni fii banu Adama, ko miijitagol makko ngo e hakkil makko kin e barki makko kin e anndugol e anndangol. Donc, mo bee addi e ɗuma mum, mi tooñataa, Mané en aroyi, ɓe inni prési, ndaaren no waɗiren anniversaire Boubacar Demba Camara, ministre mars. Anniversaire Boubacar Demba Camara no ɓurani men waɗugol tournoi football. Mi winndi lettre, min déposi ka Pape Diop, maire de Dakar. Min inni aaden amen, no inni Aboubacar Demba Camara. O arno naatugol Sénégal, o feƴƴini ɗo. Meɗen faala lootande yimɓe makko ɓen gonɗi. Arno mo anniversaire, min nulana yimɓe makko ɓen, kamɓe kadi ɓe hetta hakke aaden maɓɓe on. Ɓe inni meɗen miijitaade. Ɓe naɓi lettre on, ɓe jonni maire on. Maire on hendi lettre on tun, no, ko ɓe miijiti ɗum. Ɓe inni ko sukaaɓe no ɗo Guinéen ɓe. Ɓe inni nodde ɓe rapidement. Ɓe noddi lan. Mi yaade équipe am on. Ɓay mi hewti, mi faala wullude. Façon no mi accueillira, mi naati non, e no mi jooɗori non. Mi miijiti autorité Sénégal on ko ɓe woni lan, ka ɓe waɗi lan ɗon. E façon no ɓe accueilliri lan non, ɓe ƴetti un colonel, ɓe jonni mi wondema ko yo wonu garde corps an. Mi annditi ambassade Guinée on e équipe mum on. E yimɓe ɓe mi kafidi ka meɗen région gooto e hoɗo wooto, ka ɓe jooɗii ɓe faala lan hersinde ɗon. Mi faala wullude, mi annditi tampere nde mi tampi Guinée nden, e ko mi arata, yumma wiino, kala ko surrata banu Adama, e mi torike ma yo Allah surranam ɓiɗɗo an on. Mi faala wullude, mi annditi. Ɓe inni ɓe dakori. Kuttu kala condition mo men faala waɗirde ɗum ɗo, ɓe dakori. Lieu ka men faala organiser ɗum. Hay say ka palais, ɓe jonni men un colonel yo compagnie men kala ka men faala men toɗɗo ɗon. Men jindi. Mi yehi Masik Lanɗo. Mi ndaari mi tawi ɗon no laba fewndo on moment. Min ni vraiment ɗo no moƴƴi. Ɓe inni no moƴƴi. Min ni min arti. Maire on ɓay yeetama. O inni o jonni men ittude bimbi haa kiikiiɗe. Équipe uji amen ɗin fop, soit ka Malien jo, ka Guinéen jo, ka Sénégalais jo, yahe kala ko ñaama ton e ko waɗa fere o okki, kanko yoɓata. D'accord. Donc, monsieur le président, ɗon anndi ɓay ɗo piiji ɗin ko ma ɗi laaɓa pos, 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 pos. Ko ɗum waɗi, ndaareɓe ɓen ɗo waawi noddugol toujours participon ka émission 78 116 82 38. Noddon, yewten en direct ɗo e Jama TV. Ɗon anndi noon, ɓay tun ko Jammalal président noddita hannde, ko ma waɗen piiji ɗin ɗi yona, ɗi yona yok, yok, yok no. Ko waɗi ɗi yona yok. Donc, monsieur le président, après ɓay ɗum ɗon feƴƴi, gerduɗon kadi honno haa concert on, anniversaire on, du moins, laati? Après ɓay ñaamama nde ñande tawi jooni jama on fof convaincu ke, ɓe inni noon jooni ko signugol contrat fii anniversaire Boubacar Demba on, yaago Conakry. Yaago siñido e État Guinée on fii o anniversaire. Ko honɗum waɗi noon toon? Ɓay ɗum ɗo yewtaama, haldaama, fottaama. Min inni jooni o, mais vraiment jooni yo min yahno mi hollita ambassadeur on. Jooni ɓay ɓe itti min e ɗum ɗa ko teddungal maɓɓe, meɗen faalaade anniversaire Boubacar Demba Camara. Yo Allah hinno Billo adjoint an on. Allahumma. O opposi. O inni ɓaa goɗɗo, si a anndi o yiɗaama, tuma yeetotoɗaa mo haaju ma o anndu hara o gasi. Mi miijiti ɓay sonkaama ɗo woɓɓe ni nono, mi wata waɗde huunde ambassadeur on tawaaka. Min okke lan haa janngo. Janngo en déciday. Fof d'accord, mi yehi mi waali, mi ɗaani, mi fini. Miijiti ko wolani mi ko mi annditi ka mi rewdi e ɓee ɗo, min ni bon d'accord. Min ni jooni accen haa iwten Conakry. Mi yeeti ɓe jooni mi woni prêt. Ɓe jonni lan 200 000 CFA. Ɓe jonni Mamma Sali RMD 200 000 CFA. Ɓe jonni mo ɓe amen bloc billet mum on. Ɓe taƴi billetji ɗin, ɓe jonni men. Ɓe jonni men journaliste nayo. E maire ɓe ɗiɗo adjoint ɓe maɓɓe. Ɓe inni ko men yaadu Conakry. Kala ka Demba Camara joyno, ɓe faala yiɗi filmage mum. Kala ka o waɗayno entraînement, maa ka o joyno. Jooni noon problème ari. Fewndo Demba Camara, ko waɗayno ɗin piiji, min mi anndaano ɗum. Kono jooni hakkil ari. Ɓe lanndi lan ko honde so yahete, min ne waɗen e samedi kikiiɗe. Miɗo anndi dimanche gollataake. Si mi hewti e dimanche, mi jinnday min e yimɓe annduɓe toon ɓen. Ka o joyno toon, min faama no woni. Si min yahi e lundi, hara min rewtay tun. Amin jippi ka airport, tawi on say ko soori laami. Min sikki bo airport on fof, ko militaire on fof ko ɗon adda. Miɗo jogii dolle dossier ji. Miɗo wondi e ɓe, ɓe meeɗa tippude Conakry. Min jippi. Mi dari seeɗa, miijiti. Ɓe inni, bon, jooni haray ko mi yaha ka salle d'attente. Min dari. Mi ban julle jooɗa. Soori tun non kadi. Sina menen woni civil, ko soori tun. Ɓe lanndi ko honɗum addi men. Min ni menen men ko association men jogii. Ko men Guinéen ɓe, e Sénégalais, e Malien. Min haldi, min fotti yo min waɗu anniversaire Boubacar Demba Camara. O ko ɗo iwi, o yehi o feƴƴini Dakar e saa'i fête. Donc meɗen duwa waɗde ɗum ɗon, siɓɓe makko ɓen e yiɓɓe makko ɓen e État Guinée on hetta hakkeeji aaden mum on. Ɓe inni men félicitation. Ɓe welti haa tawi jooni min hula hannde kadi sooriiɓe ɓen. Ɓe lanndi lan jooni non haray ɓay na hannde ɗum waɗete ko honto min faala weerude. Min ni min miɗo anndi ga seeɗa, kono miɗo faala mi yahu Mariador. Ɓe jonni men siren, otooje, hop. Mi yehi, min woni bien logé. Donc, min signi contrat on, min ni ɓe, ɓay mi ndaari mi tawi mi huli jooni. Wota o fere fof waɗe, haray onon sukaaɓe ɓen on naatta. D'accord, d'accord, monsieur Barry. Haray no woodi goɗɗo en ligne. Allô? Allô, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama de. Yawa, hiɗon maake honno? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ko émission mo min yoni suivre ni, ko direct ni? Oui, hiɗon fenɗo, hiɗon en direct ka Jama TV. Non? Fenɗo hiɗon en direct ka Jama TV. Ah, ok, ok. Ko fii ɗum waɗi si mi ɗum ndaara tawi ko direct. Parce que mi yaali indicatif hay fus ko holli ko direct quoi. Ah, d'accord. Hiɗon maake honno? Ok, jooni ok, lan tan seeɗa mi noddita. Ɓay mi anndi ko direct. D'accord, merci. Ok. Ok, monsieur Jammalal, donc ɓay on seyni ko Conakry, artuɗon, bon, concert on, bon, on sey ɓay mi tawi mi huli, min noddi, min ni vraiment sago an e waɗa, mi waɗa artiste ɗiɗo. Ɓe ni, ko nulaɗen, ko en waɗu signature enen e Bembeya. Min ni bien sûr, min ni kono sukaaɓe Sénégal ɓe no yiɗi Sayon Camara de. Satti seeɗa. Mi forci, mi forci haa maire on nodda ɗo, ɗo inni alaa problème. Si Malal ko décide o, ko en d'accord, ɓay en inni no en finance ay. Après, min yehi ka oya, min signi contrat ɗon, 5 millions, 5 millions. Artiste ɓe ko 5 millions. Min ƴetti ɗon, min ari, min ƴetti vol, min jippi ɗo. Ɓe jaɓɓi men ɗo. Min arti feeto ngon fewndi ka waɗetee. Jooni no lutti à peu près 10 jours fii waɗugol fottugol ngol. D'accord. En arta e mon jooni. Allo? Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Min arte mon ɗon. Alhamdulillah, ko min arte mon ɗon. D'accord, hiɗo maake honno? Ko Abdoul Gadiri Diallo. Abdoul Gadiri Diallo, ɗo nodda men honto? Ko Guinée. D'accord, depuis la Guinée. Min ko Abdoul Gadiri Diallo, ko min woni coordonnateur mouvement Servir la Guinée o. Coordonnateur mouvement? Servir la Guinée. Servir la Guinée. Dakar ɗo. D'accord, jooni noon ma ɗuyton télé on ka won ɗon ɗon waawen faamondirde exactement. Mi? Ɗuyton ko won ɗon e jentaade takko mon noon ko waawen faamondirde. Ah, mi ɗannina? Ɗuyton volume on, volume ka won ɗon ɗon. Ah, ok, ok. D'accord, hiɗon faala yewtugol e Jammalal? Non, ko, ya, mi faala yewtude mo. D'accord. Allô? Oui. D'accord, mi heɗi on. Ay. Assalamu aleykum to. Maaleykum salam. Ay, Jammalal, on way toon? Ah, ça va, nala toon. Ah, ɓeynguureeji? Ah, ça va, nala toon, no marsude? Alhamdulillah. Aha. Lan suivude historique on ɗa ɗumanade ɗo ko. On laɓa Haroun si quoi. Ok. Ko non laɓini. Jeunesse Africa neɓaɗi ɓe fof wona sifa menen en. Ɗum ɗo jonni men leeso moƴƴo. Merci. Ah, kono fof mum fayda ko mi yiɗo ko fof comme difficulté, ɗum fayda ko no wiyete ɗen quoi, c'est le Guinéen. Ko non. Anne mo quoi, c'est le Guinéen. Ko e wakkilo tun. Kono fof mum, yo Allah moƴƴi ko Abdoul Gadir, mouvement Servir la Guinée. Ah, ok. Coordinateur. Ah, d'accord, d'accord. Ko en gooto. Aray ɗum waawi heɗaade ko tekkere neni dongal ngal no arde yeeso. Ok. Ah. Jooni hay fof mum ko gooto, ko weltanagol ma rek. Ok, merci beaucoup, merci. D'accord. Merci, monsieur Abdoul Khadr, donc, e la Guinée Conakry, coordonnateur mouvement Servir la Guinée. Donc, merci pour intervention o. Haray kadi mi weltanike kadi wonɓe tan la Guinée ɗo men fop. Haray kadi min toraade Allah vraiment yo Allah lan ɗon addan en changement ka leydi men. Yiyen démocratie, leydi men ndin hetto, enen kadi hetten hoore men. Depuis 58, eɗen tampude fii mum. Donc, ko weltana. Ah, ok. Merci, Abdoulaye. Ok, donc, monsieur Barry, ok. Bon, jooni ɓay hewti o 10 jours avant dema événement o. Ñande goo téléphone an on soni. Tawi ko Seydina Omar Touré noddi lan ka maire Médina, e mairie, ka grande ville. Après mi ɓeyni lan ko mi noto ton, jooni mi ari. Ɓeyni lan kamɓe ambassadeur Guinée on, e mokobaaɓe, e ressortissantɓe men ɓen, haldi fotti wonde makko yo tumbondire yewte, wo fii événement o wona menen duwa mo seerude, haray ko yo ndaare ko honno ɓe kafidirta e maɓɓe pour yo waawe organiseede. Wo kamɓe noon hari ɓe gayni wonde pere, kono jooni ko ɗum kan haala ɗon ɓe addi. Donc, miiji mi faala wullude, parce que mi anndi ɓe mooɓondiri, ɓe faalaama men hersinde. Jooni menen men yonaaɓe, jooni noon ko menen signoyi contrat on. Mi sikkiɗa faamude lan. Min ni, ah, min ni d'accord. Min ni kono noon, monsieur le maire, no woodi ko mi anndi e mum. Ko waɗi si ɓe waɗi ɗum. Min ni parce que jooni min yi'i communauté men on buy no rewde amen heɓa kaydiiji Sénégal. Ɓe reconnaissi men, ɓe faalaaka ɗum. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗi. Ɓe inni, ah bon? Min ni oui. Ɓe inni, ah bon? Min ni oui. Ɓe inni d'accord. Mais on verra. Ɓe inni e jumaare nden, fof ko yo fottu ɗon. Wo ko mi yo mi ar tun. Kono sago an non, hara non ndela yewta ɗo, hara wano no woodi yogaaɓe hara hiɓe jentinoo lan, parce que mi yiɗaa wowlude tun. Sago an ndela wowla hara annduɓe no ko feƴƴi kon kadi no woodi. Parce que Ko hombo exactement? Ɓe ñande mi noddi o dijeejo moɗon, o Saliou RMD en, Mané en, mi noddi ɓe Billo en, tawi wano on saati Wuri Calere en, e Dumbuya en ɓen fof, ɓe naati haa Salon heewi, ɓe mooɓi, ɓe fof maɓɓe ɓe wontiri senngo. Ɓe inni Malal en jannga, Malal en no wayi ni, ɓe kritiki men. Mi ari mi watti haa moƴƴi, mi ari mi jooɗi, mi tippi min kadi nokkeeli ɗiɗi. Mi yondinorii ɓe ka mairie, ɓay miɗo anndi ɓen ɗon ɓe tooñataa. Hay si Guinéen ɓen tooñay la, miɗo anndi ɓen ɗon, men ka faa kowlum baaba ɓe yiɗaa tawaneede ma fii yo ɓe añan tun. Mi jippini barki e ɓen ɗon e Alla taguɗo lan on. Min jooɗii. Ɓe lanndii ɓe, ɓe présentori gooto gooto, kañum ko poste hombo jogii e innde Guinéen ɓe ɓen. Seydina Oumar Touré, wano o micro mo mi jogii ɗo. O pooɗiti mo, o pooɗi karawaati o makko ngo miɗo jooɗii. Tawi jiidi rewɓe no heewi ɗo salle on. Jooni heure juma hewti. O inni wo hino on ɗo, onon Guinéen ɓe ɓen. Min accii o wowli haa on gayni. Wo menen ko mawɓe men ɓen jeydi, wonaa enen jeydi taw. Ko maamaaɓe men ɓen tawdi, tawtindiri, anndindiri, huuwondiri, jeydi, haa enen Alla addi en. Wo ɓe ko jannguɗen ko fop, ɗii duuɓi fop, en miijitaaki. Ɓe ɓe miijitike haa ɓe ndaari ɓe tawi o no, ɓe no duwa hedde hakke aade mon on. Ka ɓe miijitii ɗon, hiɓe anndi ka ɓe fuɗɗi, ɓe anndi ka ɓe fokkiti. Onon ko faalaɗon ko yo on ɓado. Min toroto on huunde wootere. Ñande o événement, mo bee mo watto haa laaɓa, ara iwtira ɓaawo Malal Bari. Si on tigi woopini ɗum, yo habbo. Si feƴƴoyi, ka compte rendu on, ñande watte compte rendu on tawete. Wo ɗum non, ko dernier yewtere nden ni. Rewɓe wonnooɓe ton ɓen fof yuuki, wii, "Baylen paayina dem juuli juma, moggonaki en." Ɓe saboti, saboti ɓeya. Mi yalti nde ñande, miɗo maanditi nde ñande, hay si mi maayi, si mi miijitike nde ñande, ɓernde an nden ɓuuɓay. Awa, ɗum ɗon fii affaire on événement waɗugo concert ji ɗin. Ko ɗum min fuɗɗi fayda o asirde. Parce que min naatugol am fii affaire concert ko Bobo Kerbe en noddunoo lan comme invitation ñande wootere. Tawi Seeku Ba Fata ko no arde ɗo. O ari hannde, Senghor maayi janngo. Ɓe interdisi ɗo un mois, goɗɗo tappataa ɗo goɗɗum. Min jogii ɗo kanko Seeku Ba Fata ko un mois. Meɗen ñamminde mo, wallina mo e innde konti ɓeeɗa, kono menen ko min ɓannano ko comme jogotooɓe dame, raɗo yimɓe, on say mi wowlata fii wonugol président. Mi faami. Haa mi waɗi non o événement ɗa, tawi jooni confiance mi heɓi. État on melike e mum fop, parce que haa yaago airport, si ministre jo ari, ko menen yahanta mo. Délégation si iwi Guinée ari, ko menen yahanta mo. Haa ɗum ɗon feƴƴi e jam, min continue fii o affaire concert ji. Concert ji ɗin hannde mi wata innde ko jelu mi waɗi. Si mi wowli ɗum ɗon, mi tooñay, mi tooñay. Kono miɗo anndi, mi waɗi buy. Buy yehi e ɓaawo an e muuɗum haa weetaango hannde. Wonde mi miijitoto, mi faale wiide mi acciti. Miɗo anndi wonaa wondema ko ko winndi ka deftere no moƴƴi. Miɗo anndi wonaa fii lan hoolori ton heɓugol goɗɗum. Kono figure jeunesse on hannde, jeunesse on, pour yo ɓe retrouve nokku ngootu, ɓe wona huunde wootere, no woodi ko woni nder, no woni difficile seeɗa. Hiɗa anndi bano Adama, yigo suudu no darna, hiɗa waawi nde a darnay sifa ndun. Yigo goɗɗum no waɗee, hiɗa waawi wiide a waɗay sifa ɗum. Yigo goɗɗo no jombi, debbo on no dari, no laba, inna okkay mo goɗɗum, hino weli okkude. Kono est-ce que a okkay mo ɗi o ƴamiraa ɗin? Est-ce que a okkay mo ɗi holtiri haa yiɗaa mo ɗin? Ko ɗum woni problème ji ɗin. Donc problème ji men ɗin, ko wi'etee organisation e muñal laamu. Ɗum ko needi ndi Alla waɗata e banu Aadama. Moosanaa yimɓe ɓen, fiiloɗaa yimɓe ɓen, ɓe aybine, anndaa ɓe aybinde ma, fottaa e maɓɓe, jalanaa ɓe, fijiraa ɓe e naamu ɓe. Parce que ka avion, e liyeeji goo, liyeeji rencontre ɗin, ɗin Ko yeeso labaango e ñiire laaɓunde goɗɗo jogoto so wonda yimɓe ɓen. Parce que mo ɓe arda e miije mum e faale mum. Pour yo ɓen ɗon fof hootude e ko faalaa kon, wonaa n'importe qui waawata jogaade ɗum. D'accord. Donc hannde, Monsieur Jammalal, hannde ko concert hombo atti ɗon waɗde, maa ko concert hombo waɗɗon, tawɗon hi ko ma wonon promoteur? Ko concert gooto mi wanno ɗo. Ko arno ɗo, kono anndi explication an on ko mettinta fii seeɗa, ko année on mi yeggiti. Ko Seeku Ba Fatako, min invituno mo ɗo. Sept Mastro inviti mo. E mi sikki mi anndaa ko Ɓanta Lagine kadi inviti mo. Kanko gooto? Tawi saa'i gooto. Jooni noon, ɓe naata ka radio, wi'a min adday kaarijo ñande julde. Ɓe yalta, ɓeya kadi naata, inna min adday mo ñande julde. Jooni noon, problème posike. Allah walli mi tawi Sept Mastro, min e maɓɓe kafidi ñande julde on. Ɓeya no wontayno 3 jours kamɓe so fijana ɓe Ɓantal Lagine. Jooni noon tawi min miɗo jogii contrat hakkunde an e Seeku Ba Fatako. Ɓay noon hiɗa anndi naanen a lanndino lan ɗo goɗɗum wiimaami toujours so a attike mbottaade gaño ma on, a faɗay ko heen ndotonɗaa. Tawi mi yeetike yimɓe Seeku Ba Fatako aranay men. Fewndo on saa'i noon Seeku Ba Fatako si innaama aray, haray ko combat. Kamɓe kadi ɓe wadde e makko wahaale, o jaɓi mbuuɗi maɓɓe, kono ɓe waɗaali kaydi. Saare nden noon habbii men. Tawi mo ɓe no wiide adday Seeku Ba Fatako. Bon. Jooni noon mi ndaari mi tawi mi hoolaaki mi hettay Seeku Ba Fatako. Kono miɗo anndi miɗo jogii kaydi. Miɗo anndi mi jaɓi avance. Mi yehi mi waɗi e o yimuɗo aray jooni. Ablaye Keita. Na on, oya, o yimuɗo aray jooni, o Yero Keso. Yero Keso. Yero Keso Kante. Mi yewtidi on kadi, mi waɗi contrat. Min haaldi. Mi yehi mi yiidi o mo attiɗa wolde naane, honno? Ablaye Keita. Ablaye, non, non, Paate Moloko. Paate Moloko. Min haaldidi. Woni trois artistes. Min inni jooni ɓee ɗon ɗiɗo. Hay Seeku Ba Fatako aranii ɓeya, an kadi si o aranii ɓe, tawi ko kamɓe fooli. Donc, ɓeeɗa ɗiɗo combat maɓɓe on waawataa, yimɓe accataa o ɓen ɗon ɗiɗo no yaha nokku goo. Min jogii ɗo meɗe waɗde, menen non, meɗe waɗde fii Fatako, Seeku Ba Fatako on. Mi wattora ɓeeɗa, ko ɓe tato woni arde. Juste, mi yehi police centrale. Min dela waɗde goɗɗo contrat. O jiiɓi lan. Ɓe inni, est-ce que o ari? Inno mi o araali. Ɓe inni o araali. Ɓe inni mi waawataa fus. So ari o inni o juwanta on. Hiɗa jogii dossier, aru. So o araali, ma o ari, o yehi o ƴawanoyi ɓeya. Tawi woni hiɗa jogii kaydi, aru yiiden. Min ni alaa problème. Walla o ara o nana mo wola ka télé ma ka radio, o juwantama, ko ɓeeɗa o juwanta. Min nani Seeku Ba Fatako ari. Ko faɓɓi janngo woni julde en nden. Min waɗi ataya. Min tumbondiri, min mo ɓe lansi ko honɗum miiji. Min haldi min fotti. Yo min yiltito central. Mi yehi central. Tawi ɓe addi mo, ɓe loosi mo. Hiɓe hundi mo, ɓe o buusata. Ɗo ɗe boppo ɗo, ka wiyetee boppo. Tawi auberge no ɗon, ɓe loosi mo ɗon. Mi yehi mi yeeti ɓe, ɓe inni bon, o ari, inni mi, ɓe inni aɗa waawi ɗaɓɓude élément ɓe ma ɗiɗo, min yaada. Min inni hi, woɗa anndi ka ɓe woni, min inni miɗo anndi. Mais pa amen no ɗo Sénégalais ko mi gollanay ko lan dow to. Ko waywa inspecteur mum. Min ni mo jooni mi yahu. Anndi si ɓe wowli, ɓe wowlay ko ɓe faalaa kon fof. Jooni o ɗa ɓe, ɓay ko Sénégalais jo, mo mi naɓi on, ɓe sikkude ko policijo, annda kaka équipe an o tawa. Ɓe wowla ko ɓe faalaa, ko secretji maɓɓe ɗum fof ɓe wowla. Juste ɓe hewti ka won ɗon. Mo uddutude baafal ngal ɗowta yimɓe ɓen, arɓe hiwragol mo ɓen, ɓe ayni police. Ɓe yaltini carte maɓɓe. O fuɗɗi innde, O wattaaki ɓe ni, min jonnii ma 3 minutes pour ya o watto. Si woni plus a wattoyke o ka police. Ɓen mi ɓe ƴetti mo. Ɓe yi ka police. Mi hewti fen ɗon. Ɓen ni prési min no wi. Hiɓe teddini langoy. Mi hewti tun mi naati. Ɓe pooɗi fotayre ɗon, ɓe ni mi jooɗo, mi jooɗi. Ɓe inni set masro e naatu, ɓe naata. Hiɓe wowla ko ɓe faala gasi. Miɗo fanki poti, miɗo wasinami ɓe woni e yennude. Ɓe naati. Naatugol maɓɓe, ɓe ayni adde, mo ɓe mo wallin ɗo de contrat on. Ɓe ayni ala contrat, ɓe yewtu. Fuɗɗi moosude ka ɓernde, walli mi contrat on. Ɓe ni, ɓe janngi contrat on. Ɓe ni no konto woni. Ɓe ni ko to yaade e makko, o ƴetta conci makko ɗin. Malal, hollo mi ka wona. Mi watti mo e juuɗe ma. Tawi ɓeya fof kadi ari. Trois, deux artistes on fof to ari. Ɓe woni trois artistes. Tawi Pathé Moloko en ari. Iye. Ablaye Keita en ari. Nden ñande mi yaano, mi iwri e ngoya sengo, tawi mi wawata kuppude nder ɗuma on. Jammala. Mi wawa arde ka podium, tawi mi wawata rewde toon. Mi ari mi tawi Seeku Ba Fatako no jooɗi, Allah hinno mo. O inni Malal, o ka barkinaaɗo. O min miɗa annduno ko mi arta ɗo ko combat o naɓi junngo ma ngon ɗo. Naɓi junngo an ngon tawi ko wayo haɓɓere mo waɗi ɗo. O min mi fii hiirata ka yimɓe naatta. Yimɓe naatno haa mi sikki mi heɓay mayɓe. Mi waɗi saaku beki hun kaalis. Beki o ko maaro ko yeeyirte. Haɓɓa ka dow. Min naɓi min halfinoy kun ɗon taw. On concert meeɗa heɓtude sifa makko. E kono kadi, haɗi miɗo mari équipe. Min ka bi mi fuɗɗi ko mi chef. Kono miɗo marno nananɓe lan. Ɓe fop maɓɓe, ɓay miɗo wawma yeetaade. Umar Silla o moyɗa. Ko e télé mi woni wolde, hari o yaray o suula. D'accord. Haray goɗɗo noddi en ligne déjà. Allô? Allo, oui. Maaleykum salam. Ahmadou Badiane. Oui, on jaaraama. Alaa toon. Yettude Allah, hiɗo maake on no? Karamoko Dumbuya, Wakam. Ah, Karamoko Dumbuya. Mo Karamoko Winda Jaabo. Naam. Kono no fewndi Wakam to, hiɗo ndaara toon Jama TV on, en direct? No ndaarde on ɗo en direct. D'accord, no laaɓi toon poy? No laaɓi, no laaɓi. D'accord, har hannde invité laaɓa e poy on ko Jammalal Bari Bankinel. Ko ɗon degré men yiɗo, haray men noddu tun weltanagol ɓe ɗon émission on no weli moƴƴa. Machallah. Ah, mi weltanike ɓe ɗon, haray Allah subhanahu wa taala nawru golle ɗen yeeso. Allahumma amin. Allahumma amin. Kamɓe kadi yo Allah walan ɗon, yoɓir ɓe joddi alijanna. E ko ɓe yangani Guinée en on ko. E hoore ɓernde laaɓunde. Allahumma amin. En fof meɗen yo Allah lan ɗon fetta en arsike fottintina Guinée en hoore ko Allah yiɗi yardi. Allahumma amin. Vraiment haray men noddi ɓe tun du'anagol ɓe weltana émission o no moƴƴa, meɗen écoutude no weli moƴƴa, alhamdulillah, machallah. Merci. D'accord, haray onon kadi on weltanaama e noddaango ngo. Koye gooto nani? Ok, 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 inchallah. En ɓeydondiray tun e hakkille woni ko ɗum woni débat on, parce que sina wano ni on tiwata yewtude ha piihoy goo. Inchallah, inchallah, mi weltanike moƴƴa, mi weltanike moƴƴa, no weli, no weli, machallah, machallah. Anndi piiji goo no woodi, si rewaama e majji, a jentike ɗi, a ɓayan kan no yondinora haa tanƴinoɗa yeeso. Ko noon, ko noon, ko noon, ko noon, inchallah, inchallah. So a yangay, so a yangori tun hoore ɓernde laaɓunde kadi, a yangani ko jama on, Allah subhanahu wa taala wallete. Pellet. D'accord, Doumbouya, haray weltanaama nani. Ok, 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 Badiane, on jaaraama, on jaaraama. Merci. Merci, Doumbouya, weldi Karamoko Winda Diabo depuis Télémilere, kamɓe kadi ɓe salminaama toon e Télémilé, Karamoko Winda Diabo, Télémilé. Donc, ɓay on ɗon concert mon feƴƴi. Ɓay miɗo wawma yiide Badiane, ko gollata, ko équipe. Équipe wona hollitagol. Équipe ko ya wawa jon dennabo. Na ya wawa warɗo dennabo. Siɗa yaade dennabo a paroto wujoɗa. Ɗaɓɓa conci laaɓuɗi. Jon haaju, ko miijoto ko si surroto. Hari miɗo jogii équipe kadi. Parce que miɗo wawma innde wano Oumar Silla en. Woɓɓe maɓɓe ari yaray. Mawɓe maɓɓe no miijode e maɓɓe. Piya ɓeyngu mum, haɓida e ɓeynguure mum. Mi noddi ɓe. Ɓay moyen on fuɗɗike heɓaade, parce que Sa nani mbuuɗi huɗaaɗi, ko huɗaaɗo heɓi mbuuɗi. A faami? D'accord. En arta e jooni. Hannde ko jammala won ɗo. Allo? Allo, salamu aleykum. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama. On jaaraama de, nala toon. Jantu yettude Allah. Alhamdulillahi, ɓeynguure de. Yettude Allah, ɗo ma ke honno? Mamadou Taxi, Wakam. Mamadou Taximan depuis Wakam. Voilà. D'accord, hiɗon ndaarde Jama TV toon e Wakam? Min ndaarde ɗo moƴƴo, moƴƴo no laaɓi ɗo koy, kono won tun ɗo manki seeɗa. Kono no manki toon ko laɓugol ngol ka ko hitol ngol nante nanaade? No ko woni hewtaali taw ka koode ka min faalaa toon. Min tori noon Allah e hewtu toon no fof faalira noon. Allahumma amin. Allahumma amin. Ɗum hara min fuɗi on ɗeɗo balɗe nani, inchallah. Inchallah, inchallah, haray miɗo weltani on, miɗo weltori on, haray wakkilaare nden vraiment, e miɗo waɗi on big up. D'accord. Haray yo Allah ɗo naɓir yeeso. Allahumma amin. Allahumma amin. Haray mi salmini ɗon giɗo jama. D'accord. Ok, merci, merci. Barka mo. Weltiri on, mi weltike. Awa, haray ko gootum, inchallah. Merci. Merci, Mamadou Taximan depuis Wakam. Haray, Oui, président. Koy ko. Président. Oui. On teggi concert ji heewɗi. On maaki fii oɗo concert, mo nana hoorema, on wata mo yejjutude. On anndi événement, ko on tigi heɓa e wonde on kadi perda. Ko concert hombo waɗɗon? Haray so on miijitike fii on ɗon concert, goɗɗi yaltay e gite mon, parce que on perdu concert on feyi. Hara mi perdu mo. Ko mi perdi kon no ɗuuɗi, kono perdi mo mi ɓuri perdude on ko concert ji ɗiɗi. Arano on, ko Fakka Alliance mi adduno ɗo. Mi addi mo ɗo, tawi on sahi mo buumori wa ustaasi ɓen. Sukaaɓe ɓen fof puusi la woosi, mi waɗi billet on 10 000 ɓe sooda. Fewndo on sahi mo yimmi manda ko Mariama Diallo Jeeri. Mariama Diallo Jeeri, ay. Mi addi mo ɗo. Ɓe ari haa ɓe wattinde mi yeew billet on 1000 francs. Ko wona wondema ko wiigo perdi on. Ko sahi a heɓi ko yoɓira e stade on, haray bete a yetti Allah. Faami. Muran ɗum tangi, kono ko min ɗum anani kon équipe no moƴƴi. Équipe ko woni ɗon équipe, ko jooɗtooɓe analyse hara yeddondiraali, piiraali, sonkaali. Faamondireeɓe ɗa. Faamondireeɓe, hara ɓe ndaarondiray tun ɓe annda ko ɓe waɗa. Min perduno haa min miiji. Ko min perdu ko min jogii kon fof, tawi kadi min waawaali hettude kadi ko hay ko ɓe yaara. Ele ɓe wonata ɗo, ɓay ko ɓe wonta ɗon kadi ma min yoɓa. Ɗum ɗon ko go'o. Mi perdi ɗo concert gooto mo mi naadi bantingel fof e mum. Petit Yero. Ɗum ɗon non perdi ɗin, ko muyɗe Allah yori, parce que fii honɗum min addu mo ka Duta Seck ɗo. Ka yimɓe ɓen iwra, woɓɓe no yi Gambie, woɓɓe no yi Mauritanie. Saare nden ɗo no honkondirde gauche à droite. A sikkay leɗɗe ɗen ɓora wallina henndu e ndiyam. Yimɓe fof tawi hay biye fuɗɗaaka yeeyeede. Tawi ɗi mafereeji ɗin fof yoɓe. Ɗin mi yeggitataa ɗi aduna. Perdi ɗin non mankataa wonde. Parce que sa gañike ɗo une fois, gañike deux fois, troisième fois on ka perdo. Ɗum mo organisay ko yo calcul ɗum. Ko ɗum waɗi chaque fois mi innay on ko watte concurrence ko e teemeɗɗe, na e millionji. Si ko millionji ma waɗɗa, walla a ƴetto e millionji goɗɗo waɗɗa, si perdi waɗi yimɓe ɓen annda ɗum. Kono min sous-région, avant Alliance de la sous-région, si min perdino. Ɗum ɗon en arte jooni déjà, ko non addi alliance on. Si min perdino, min haldayno min fotta. Mo besi i goɗɗo ko yo moosu. Wota ɓe anndu men perdu. Si men heɓi, ko men yettoto yimɓe ɓen, vraiment heɓike, kono koko hawri noon ni marsaali. D'accord. Donc là, c'est le doyen qui parle, c'est le doyen qui donne des leçons. Woni Jammalal Bari Bantinella. Jammalal, on crée structure mo ngannduɗaa hoore ma ko wiyeteeɗo sous-région. Sous-région doginɗon ɗon, doginɗon concert ji ɗuuɗuɗi, hiɗon marno équipe timmuɗo tis mo holi ɗon. Yehi ha un certain moment, équipe on sakiti, mo ɓe yaari sengo. Woɓɓe goo yahi créé kadi équipe mum, ari contre sous-région kadi. Ko ɗum adduno ha tawata équipe mo holi ɗon on, o sakitoto? Oh. Régie, waɗanan Jammalal fixanaaɓe caméra o moƴƴa, ɓe jaabo oɗo question, parce que fop no sabbi réponse maɓɓe on. Bon. Waɗanan ɓe régie caméra on, kamɓe tun ɓe jaabo. Badian, haa hannde, ka wetta niɓɓa ɗo. Ɓe mi wondi ɓen na firta ɓe nanu. Ɓe mi wonduno ɓen kan na firta ɓe nanu. Reedu an ndu wonde waɗay fas. Erreur mo mi faamanaali feƴƴuɗo on hakkunde sous-région. Parce que no woodi ka rewdata e bano Adama, si ko a dimo, a annditay mo toujours. Ay hawre ko boni, ko konngindiraande. Kono hawre, mo bee jokki haaju mum nden hawre, nden ɓuri aaninde goɗɗo. Si aɗa fewti bano Adama, a wuccitii mawɓe makko ɓen. On hooti, a ƴetti million, a tawoyi mawɓe makko ɓen, a tawoyi mo. A inni ɗa addani mawɓe makko ɓen, o annditay ko attoto anndutude ko ko wuccutuɗaa mawɓe makko ɓen kon. Ko ɗum o attoto anndude ko naɓanɗaa mo kon. So a haɓidi e goɗɗo, o hucci, o fanki, a hucci, a fanki. Haray mo bee toujours ɓernde mum no yoya. Ko ɗum woni hakkunde sous-région. Menen, min, en personne, min Malal. Ko min atti wiide, min miɗo anndi ko mi fokkituɗo pottagol. Miɗo faalaa yo min ndaaru sukaaɓe wonɓe organisé ɗo ɓen fow, surtout leaderɓe ɓe min woni waddude jippiro ñande ɓe ñande ɓen. Min noddita fow, min wona nokkun gootu. Ɓay meɗen ƴettirde ni yimɓe ka stade golle, kamɓe kadi ɓe ƴettirde ni yimɓe ka nokku goo golle. Ɓen ɓe men ƴettirta ni jooni, wota menen men haɓu, hara meɗen ƴettude gollooɓe. Menen yo men sennditi, men sennda huunde wootere, men gollida. Ka hakkille an, ka miijo an, ka point de vue an, wonaa wondema ko ko mi desididi e goɗɗo. Ko analyse an on, ko ɗum mi immornoo. Jooni non, si tawii ɓe mi wondi ɓen, mo bee inni kañum no woodi ɓe waawataa gollude aduna, min miɗo anndi alaa mo mi waawataa gollude. Parce que kala ngal rewruɗaa. Est-ce que ɗo waawi men laɓɓinande exactement ko homɓe wondunoɗon e mum haa proposant ɓe ɗo, haa maakan ɗon ɓe ɗum ɗon, ɓe wii kamɓe ɓe waawataa golludugol e yimɓe ɓe? Sago an, ko mi naniraali goɗɗo ko mi waɗata, ko mi yi'aali goɗɗo no waɗi mi ko mi waɗataa mo. Min ko mi wonnoo, mi waawataa wonde e ɓaawo muuɗum fewndo ɗen golle. Go'o go'o ko Umar Silla, ɗiɗi ɗiɗi e Masaliou, e Ceerno Bari. Parce que ka gunndoo nder, addu mi adda, ma yahi adde, ma yahi ƴetten ɗa waɗen, ko menen wonnoo waddude. Ko menen ɗon non kadi mi proposani. Jooni non, ɗiɗooɓe ɓen inni moodi no wakkili. Wano Umar Silla inni lan kañum no lappi daande no wakkili. Wano Ceerno Bari inni hino wakkili. Donc, deuxième personnalité on si inni wakkilaaki, haray mi mara feere, parce que majorité on d'accorani lan no wakkili. Mais faa lanndude ko hombo wino d'accorali? Non, ko Masaliou tun wi'i ɗon d'accord ale. Masaliou. Kanko d'accord. Mais ko choix makko. Himo mari plein droit. Parce que min, lan nafi fow, yimɓe ɓen no inna mi lan nafi ɓe. Ka mawɓe, ka sewɓe, ka rewɓe. Kono miɗo felliti. Si mi waalike mi maayi, yimɓe innataa maaya e nden ñande ɓaa miɗo nafunoo ɓe, ɓe ndaaray no ɓe wuurira ka. Donc, si a inni hannde a wakkilaaki huunde, mi yii intérêt muuɗum, miɗo anndi min, ko ɗum ɗoo mi yii ko waawata nafude. A yiiraali non, mi négocier e ma a jaɓaali, ko mi waawata ko mi nanngu laawol an, kono non no woodi ko mi waɗata. Mi konngataa ma, mi agressataa ma. Ko honno woni agressugol goɗɗo na piiro. Mi yewtataa ma bonka, mi wowlataa ma ko tawata jooni, janngo kadi si Alla yiltoyi henndu ndun, hara miɗo hersu ma. Voilà le problème. D'accord, Jammalal, est-ce que haa hannde gila fuɗɗiɗon promotion culturelle on, addugol artiste ɓe, est-ce que arrivi on, est-ce que une fois ma deux fois, yewtuɗon e artiste jo haa fotton e cachet, goɗɗo goo ɓurnana mo e ko yewtuɗon kon, on tigi hetta artiste jo on? Oh, fayda min, no goɗɗo balloroo lan fii artiste mettay fii seeɗa ɓe eɓɓay non, kono marsata. Hiɗa anndi ko fii honɗum? Si mi yehi Conakry, ɓe invitay lan, ɓe ittay mbuuɗi maɓɓe, ɓe inna ko ɗum ɗoo ko kamɓe kadi waɗi plaisir maɓɓe on hakkunde amen. Mi sikki ko yeeso mon on fof, Paate Molo ko ari Sénégal ɗo, ƴetti e radio goo, ƴetti micro, inni kanko, Guinéen ɓen fof no weltanii Malal, sinaa mo Njaare wo ko mo Birkire, sinaa mo Birkire wo ko mo Saako Simon, ko ɗum iwi e juuɗe Suureesi on. Ka, no gasa a nanii, si a ɗo nanooki. Donc, min si mi yewtii Conakry, no anndirɗaa no wi'ee Malal Bangal ɗoo, ko non ɓe jammirnoo lan ton kadi mankataa, mankataa. Ko woni woo si men yewtidaama mankataa. Ah, ko non mi woniri ton kadi. D'accord. Donc, Jammalal Bari Tinel woni ka toujours ka invité mon ɗo, woni ka émission Laaɓa e Poyi. Mi sikki sa a lanndike toɓɓere kono non nde mi haray mi anndaa sa faami nde. A inni lan si tawi goɗɗo ballike lan fii artiste. Way tawi goɗɗo goo on yewtidi e artiste jo, par exemple, haa fotton e cachet. Innon artiste jo, mi arta e ma. Entre temps, goɗɗo goo naata kadi négociation, hara na tawaaɗo ka mon. Haa on tigi arowo on, inna, "Ah, mi yewtidi e Malal, mais Malal yoɓi lan tant." Oya kadi inna joom, "Mi yoɓiima tant, mi dubli ko Malal yoɓi kon." Hiɗa anndi, même Sayfon ko ari ɗo, wuuri o no wonana mi seede. Ɓe immino, ɓe addi manager jo makko on. Ɓe addori t-shirt ka an. Ɓiɗɗo an jiwo on inni kañum, si mi wallii mo, goreeɓe makko ɓen anndi Sayfon en no arde ka an. Wo o yoɓinay naatugol ka nder galle an. Eno ɗo wuuri, kamɓe ardunoo. Ko ɗum waɗi si yewtere no foti e yeeso seedeejo. Kono ɓay mi artii Dakar ɗon, fuɗɗike wowlude fii Sayfon aranay men. O monti ɓuri ko o montunoo kon. Mi anndi gaño sori. Kono e pourtant, min mi ardaano mo. Kono ko mi wowlannoo mo kon fof kadi mi sikki ɓe nodditanno ɓe ni jaka si men annduno. Fewndo 7 mars o, jooni wallondiro ɗuuɗa. Mais fewndo 7 mars o addayno, doole jamaa Pikini adda, men adda, on saataade ko ballondiro. Si a yewtidi artiste jo, hannde ɗo e yontere hannde aray goɗɗo kadi yewtidi e makko. Jooni noon no hakindii. No hakindii parce que fewndo ɗo, jamaa on fini, jamaa on anndii soobee, anndii kaalisi bonnataake. D'accord. Lan anndi noon, Jammalal, on arta kadi ka Laaɓa e Poyi. Mi pose on ɗo question, jaaboɗon wonɓe e ndaarde ɓen. Jaaboɗon kadi, mi faala kadi so on jaabike. Si mi si tawii no jaaborɗon noon. Heno jaaborɗon noon, on jaabike ko jamaa on faala nanugol kon. Hara kadi wona ko laatotoo. Woni honɗum? Mi faala yo Jammalal kadi artu ka Laaɓa e Poyi ɗo. Hara noon na kamɓe tun. Mi faala on waddugol plateau. Onon e ɓe ɓe wondunoɗon hanki, tawata hannde on wonda ka plateau Jama TV ɗo, émission Laaɓa e Poyi, yewten. Ok. Min kala ka taweteemi, si tawi ko yo yewte, ɓaa yeru ko mi wuuri kon. Si mi tooñiima ɗo weeti bimbi, mi anndi mi tooñe, mi daway ka ma. Si en yeddondirii, mi tawi ko addi ko accident, mi noddete pour en faamondir. Si ko en yewtu, na en piiru, na en yennindir mawɓe, na en yennindir jama on, tawi ko débat watten. Wowla ko woni e ma ko, mi wowla ko woni e an kon. Wowla ko waɗi kon, mi wowla ko waɗi kon. Wonɗo o, wonɗo n'importe quel, miɗo woni prêt pour yo mi waɗu face à face. Tawa koko nafata jama on, koko nafata men menen kadi. Monsieur le Président, ndaare o caméra ɗo, caméra mon ni. Si ɗon faala e lundi aroo ɗo, on tolno ka tole ɗon ɗon. Men nodda Saliou Ley Miiro. Si tawi o d'accordi kanko, o tolo ka mi toli ɗo, waɗen débat laaɓa e poy. Saliou, meɗe waawi jooɗodaade. D'accord. Si tawi woni, anndi responsabilité ji goo kadi no woodi ɗi metti fii. Hiɗa anndi min Malal, goɗɗo no waawi mi iwa ɗo jooni yana ɗo hara ko mi noddaa ɗo hara ko par hiérarchie. Hara par exemple jooni, hono ka parti, ɓay anndi hannde alhamdulillahi rabbil alamina, na mantugol hoore mum ɓaa, goɗɗo duwaaka fewde conci mum ɗi na ɗi laaɓa. Kono hiɗon seedi piiji buy. Hanki ko yeeso mon maire on Medina haali buy. Fewndo ɗo ni jogii programme ji ka mairie Medina buy. En artat ɗum jooni. Attends, attends. Fewndo ɗo ni Allah waɗi kadi président no ɗo Ela Sellu. Kala ko yanta fii parti on hara miɗo duwa taweede. Si tawi saa'i on mo halduɗen on hino permettimmi yo mi jooɗdo e makko. Ka bii men serti. Min ko menen ɗiɗo waddayno émission. Meɗen anndindiri. Meɗen anndindiri. Mo anndi valeur am, miɗo anndi valeur makko. Himo anndi lam, miɗo anndi mo. E ko huunde wootere woni men waddaali. Ko bonidugol, kono moƴƴidugol, wakkilagol e courage men waddi. Mo ɓe amen kadi no anndi ɗenngal oya, no anndi vérité oya, no anndi kadi ko yaari far flash, hara ko yewtugol tun fii no labinira. Donc, min ko mi prêt rencontre go n'importe qui. Hinaa non kanko tun. Parce que ko rencontre ten ɗo kon, ko duwa kon, hara ko en ƴettu ɗenngal, ko nafata jama men on, ko ƴoƴƴinta jama men on, ko findinta jama men on. Haray min ko mi prêt rencontre go tout le monde. D'accord. Haray kadi, Jammalal Bari Bantinel, mi yii on e culture, haa e saayigo kadi, mi yii kadi on yaaday e waɗooɓe politique Guinée, waɗooɓe kadi politique Sénégal ɗo. Haa ɓe heɓi tout récemment, dernière nouvelle, wo jooni Jammalal Bari Bantinel woni kadi conseiller ka maire de Médina Bamba Fall. Ɗum noon kadi ko honno woniri exactement? Hiɗa anndi fodoore Allah nden nde mankata. E goɗɗo no gayna haaju. A hutaaki mo, annda o bona, kono hara a yiɗaa mo. Kono si Allah no yiɗi mo, ko Allah fodi mo kon jonnay mo. Wonta loyru ayɓe makko ɓen. Min, ko ɗum ɗo mi, c'est-à-dire no mi wayi non, ko ɗum woni engouement an on, c'est-à-dire ko ɗum welatan mi. E hari yimɓe men wonɓe Medina ɓen, ɓe ɓooyi, ɓooyaama janfeede. Lande carte d'identité, lande photocopie, yaha addane vermicelle. Donc, certes, waɗooɓe ɗum ɓen, ɓe landi lan kaydiiji an ɗi, yo mi addu mi jonna ɓe, ɓe yaha ɓe naɓa, ɓe waɗa liste, ɓe déposa ka oɗo e oɗo, min ni ɗon anndi ko honno. Minen, min ko mi faalaa kon, ko mi faalaa kon. Sénégal, démocratie ko ɗo woni goy. Ɓurɗo majji yimɓe o ko on jogii jullere ka assemblée. Inno min miɗo faalaa yiide pay suka meɗen Guinéenjo hay so tawi naa min. Rewɓe men ɓen no fitta ka mairie, sukaaɓe ɓen no winnda ka mairie. Ko yimɓe meɗen jogii bitikaaji e sera ɗi laawi. Ko yimɓe men woni ka nder marché. Ko yimɓe men yeeyata ka sera laawi. Ko yimɓe men jogii puus-puusiiji. Ko yimɓe meɗen woni wona bonnaneede laawi ɗin. Min en alaa hannde représentant hay gooto ko danda ɓee ɗoo. Min ni min torike on. Wallee men, menen kadi men anndee ka annda ɗon ɗon. Mi tawi janfano ton. En mooɓi. Mi nodditi réunion. Allah waɗi en yehi en yiidi e Bamba Fall. Aaden moƴƴo, aaden nunɗuɗo, aaden kadi mo anndanɗaa hoore maa. Vraiment, min ndaari, min tawi mo yiɗi Gineeɓe ɓen, naa ko wowletenoo kon fow. O nodditi, min yewti, o inni kanko, o ƴettii min e nga'al, o waɗay si Senegaleeɓe goo, e woɓɓe goo no wanno, o waɗay si woɓɓe goo waɗaano, o décidi o waɗay en ka liste makko. Min compagnie mo. Allah waɗi gañiɗen. O pormi en piiji buy. O nodditi lan ɗee balɗe, o inni vraiment fin de mois ɗoo, min signay dossier ji ɗin, ko min haldunoo ko fow hunnay. Ko min haldunoo kon fow no mi wowlataa ɗoo. Mino mi wolay. E ɗa waawi wowli. Anndi si a innaama ko a wowli, e si innaama ko mi wowli, ça fait deux. Kono noon si min mi wowli, ko min lannditorte. Jama TV, ah, ɗum ɗoo ko exclusivité ñano. Président. Naam. Ɓay on inni o maakata, jooni mi lanndoto on. Si mi lanndike on no on maakanay communauté on. Bamba Fall wii, ka école Médine ɗon o dari. O wii si Allahu Lanɗo newni, haa o wonti kadi maire de la Médina. O inni Jammalal, Jammalal yahay Makka. Makka. Ko ɗum amuɗaa wolde. O wii Jammalal yahay Makka. Jooni noon Jammalal, ko honto exactement on ɗon kadi dossier fewndi? No manki ko woli kon. Awa. O innuno. O nommay min conseil du maire. Conseil ka maire. Et puis o jonnay min mo bebi e Makka. Onon en mbam. Minen Aissatou Bari. On ɗiɗo. O nodditi men. O inni men. Yen ndaaru kala e aade men wonɗo ton jogiiɗo carte d'identité. Waɗe liste on. O wallitoo ɓe janngaaɓe ɓe heɓa golle mum. Jannguɓe ɓen heɓa golle mum ka mairie Médina. O inni fin de mois ɗoo, o ndaaray si Allah jaɓi sabu Annabiijo, no hunniroya ko haaldanoo kon. E nder ɗum, o inni ko me honno wiyetee ko chef de quartier ɓe yoɓetee kon, o yoɓay men par mois. Ɗum ko kanko nodditi haali ɗum. Hanki kadi ko yeeso mum o répéti yeeso communauté guinéen on fof ko fotti Médina. Min, ɗum no welimmi. Kono ko huunde wootere ɓuri mi welde. Yaagol Makka ngol no welimmi. Parce que min Malal, ɓe mi jogii Sandaga miɗo gollude ɓaawo am ɓen. E place mo mi jogii Sandaga on, permettaa lam yaade mi fitta ka mairie. Maa mi loota goɗɗum ka mairie mi yoɓee. Kono no yaagol Makka ngol, no aransimmi. Faami? Parce que hay si lan jogii billet Makka, no woodi ko goɗɗo waɗanta hoore mum. Si tawii wonii goɗɗo ko dimo, si a heɓi jawdi e état si mo gooto alaa, ko billum kum accuɗaa e juuɗe baabe ma, kum baabe ma accir ma kum, ko ku woni drapeau ma on, ko ku woni carte d'identité ma on. Min si tawii min, mi yanganike communauté guinéen, on jaɓi. Yiɗuɓe lan ɓe reconnaissi, ɓe yiɗaa lan ɓe ŋugginike. Allah addi waawo rewde. Si Allah Nulaaɗo Allah wi'a waɗanii lan ɗum ɗon, mi yahay ɗum ɗon wonta symbole hakkunde an e yimɓe an ɓen, symbole hakkunde an e taguɗo lan on. Merci. Jeunesse on kadi no lanndi. Ɓe wi'i, si Jammala yahi Makka haa arti. Jammala ko e culture anndaa. Jammala ko e sport anndaa. Est-ce que Jammala continue ko wonnoo kon? Merci. Min, hay fewndo ko mi woni ɗo, avant yaagol Makka taw, mi waawataa organiser concert, mi jonna mbuuɗi, ɗi yaha ka stade. Onon ɓe mi yiɗoo ɓe, mi acca on ka stade. Si mi waalike ka suudu, si mi ɗaanotaako, aɗa anndi ko honɗum watta mi ɗaano? Wonaa fii kaalisi. Kono miɗo huli wota loyru ndu mi wooca foccan ka nde mi waalii ɗon. Hiɗa anndi ko honɗum woni organisation? Si alwami yaade wolde yaagol taw fii makka, si mi arti mi waɗay ɗum ɗo ɗum. Min fewndo ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, na mi patron. Kono si mi woni mi gollaali, miɗo waawi wuurude. Si tawi Allah naɓii lan Makka, mi arti, mi yehi, mi waɗi ɗum ɗon, haray mi wonda e taguɗo lan on. Donc, si mi faami, son seenike Makka, on arti, haray on démissionné. Si tawi woni min, Allah jonni lan, ka tawata si miɗo faalaa mi waaloto, mi habbo ɓeynguuli an ɗin ko defi kon. Mi ñaama, mi ƴetta mbuuɗi, mi watta ka jiiba, mi yaha ka mi faalaa. Mi waɗa ko mi faalaa. Mi Allah addi goɗɗo kadi, addini lan mbuuɗi, yo mi yahu Makka, mi arta. Mi arti, mi organise concert. Haray onon ko honɗum yiiɗon e ɗum? Haray na onon mi boni e mum, ko Allah mi woni e bonaade e mum. D'accord, haray goɗɗo ma ligne fen ɗo. Allo? Allo? Oui, allo? Allo, oui. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Ah. Mi anndaa si mi anndi on ɗo ni. Aw, jooni jambala ine ɓe ɗon. Allo? Allo? Diallo? Allo, oui. Diallo, ça va? Ça va, ko taw jambala. Annda wa tawde président. Jooni ko Alaaji en. Ah, Alaaji Malal. Plateau. Jooni ko Alaaji Malal wiyata. Eh, ko Alaaji en, ngo ɓe yahay woni Makka, ɓe sento woni Makka. Awa, haray ko honno falɗa yewtudugol e président Jammalal? Haray ko meɗen weltanii ɓe. Anndi noon ɓay ɗo ko téléphone, no waawi wolde normal. Non, mi wowla, mi wawata wolde normal. Si won makka mi wowla normal. Awa. Haray meɗen weltanii ɓe moodi. No ɓe toppitori ni jama on, hiɓe ko wattude yimɓe ɓen e feere. Haray fof no weltanii ɓe. Tentini no menen waa Medina. Menen rewɓe alias région ɓen e Sere Jooji Allon fof no weltanii ɓe. Merci. Hay gooto accude alaa, fof no weltii. Eyo mon. Ene, kono onon suddiɓe wondirɗon e Jammalal? Menen e koto Jammalal ko teddungal woni hakkunde amen. Eɓe teddini men, meɗen teddini ɓe. Kala ko ɓe tawi kadi meɗen haalaaɓe, meɗen faalaa waɗde ɗum ɗo, ɓe ndaara ɓe tawa ɗum ɗon moƴƴa e amen, ɓe alaa jaɓude. Ɓe inna e men non, o ɗum ɗon ta waɗu. Mo heɓiino wawa président jo ɗo, hara ko on tigi jogi ko ɓurti mo jogitaade. Parce que wattooma e feere no ɓuri naade e makka ka anndaa fii mum. Est-ce que no suddiɓe en déjà eɗen préparade remplaçant Jammalal? Parce que en nana maɓɓe no maaka ko sonnaaɓe ɓen hoola telen remplacegol. E, a, mi anndaa ko honno ɗum ɗo wonirta. Pour ɗum ɗo, walla président Jammalal, ɗum ɗo sattay. Awa. Sattay moƴƴa noon. D'accord. Donc, haray Jiwo Diallo depuis Médina, an kadi a weltanaama, la présidente Jiwo Diallo, Sere Jiwo Diallo. Ok, haray mi weltanike on. Merci Amadou Badiane, haray miɗon koto Jammalal. Est-ce que télé no laaɓi toon taw poy? Na? Est-ce que Jama TV no laaɓi toon poy e Médina? No laaɓi to, no laaɓi ga poy, miɗo waali ɗo, miɗo ndaara Jama TV. D'accord. Haray a weltanaama. Ok, merci. Mi weltike. Ah, koto Jammalal. Allo, ko en jemma moƴƴo. Haray ko Jiwo Diallo, la présidente de Sere Jiwo Diallo, kanko wonno en ligne, wonno e yewtudude e président Jammalal Bari Bantinel. La anndi noon, monsieur Bari, en développé ɗo ko tun ko yaawi, parce que émission o lanni. Ha fen ɗo en ƴetti 20 minutes fof en développé. Mais parce que c'est très important ko on ɗon e maakude kon fii la communauté, fii aussi la jeunesse guinéenne. Kadi fii la communauté wonɓe arde kadi ɓaawo mon ɓen. C'est très important hannde ɓen ɗon ɓe jooɗo, ɓe waawa jentitaade ko wiyetee kon les savants de la culture guinéenne, les savants de la culture africaine. Ana hoore ma vraiment hannde on participe e piiji buy, que ça soit dans la culture, dans le sport, dans la sensibilisation, mottindirgol kadi jama on fii ɓe woni huunde wootere. No anndi ɗin ɗon kadi piiji buy vraiment Jammalal hino anndira ngonɗon senngo. Jooni, monsieur le président, ɗon waawi ndaarugol on ɗon caméra. Jooni noon message de jeune, pour la communauté guinéenne, un message très important aussi pour la jeunesse guinéenne. Ok, haray avant tout taw, mi weltanike on émission on. O iwi ka woodi, o hewti ka woodi. Donc, en feccimo e hakkunde. Donc, haray min mi innay, mi weltanike on. E kadi communauté men on, surtout jeunesse on. Ko wona e wowleede, kono min miɗo anndi si yimɓe ɓen demerdi, ɓe heɓay ko ɓe faala kon. Ko honɗum woni ko yimɓe ɓen faala? Kala ko goɗɗo waɗata e aduna. Ko jooni ƴetten auditeur gooto. Allo? Allo, on jaaraama. Oui, on jaaraama. Ça va, alhamdulillah. Jam tun hiirton? Yettude Allah, hiɗo maake honno? Min ko Korka Diallo Sommay mi innete. Monsieur Korka Diallo, depuis honto? Depuis Espagne. Monsieur Korka Diallo depuis Espagne. Avant tout d'abord, est-ce que ɗon ndaarde Jama TV ton Espagne? Waawi, miɗo ndaara ɗo en direct ka YouTube ɗo. Ɗo ndaarɗo mo ka YouTube. Est-ce que ɗo waawi kadi nanngugol ko télé mon on, ka salon mon ndaaron, so tawi on yiyay Jama TV? Miɗen waawi ɗum de. Ko ɗum mi wonɗo e waɗde kadi. D'accord. Haray ka plateau hannde ɗen mari invité spécial woni Jammalal Bari, président Alliance de la Sous-Région. Hannde ko honno wawɗon hewtingo Jammalal en tant que président? Non, sona ko welo welo njano nani. C'est la première fois yigol Jammalal Bari bantingel neɗɗo ɓooyinande mo, sabuna ko aade nantuɗo inde sengo population on haa e sengo waɗeede activité ji ɓen ko way wano artiste ɓen ni ɓen fof, donc aade nani inde makko ɓay noon. Anndi sa nani neɗɗo, sa yaani mo haynde wootere en face en face, a woni Allah waɗi hay soko e télé a yii mo ɗon tun ko welo welo njano. Haala yaata noon kadi hara a nani activité ji ɗi on tigi jom on dogude e dow mum ɗin. Ko ɗum ɗon kadi sa ɓeydi yiide ma soko image ni hara no wonan ma welo welo. So wonaa meɗen welti, meɗen ñaaganooɓe Allah, yo Allah waɗan ɗo sellinɓe, semmbina ɓe, e jokkana ɓe golle ɗen haa ɓeyda yaarde yeeso e wondude e jamaa on fof kadi. Hari kala sikkude Jammalal hara ko suka de 20 ans ne? Na? Harɗa sikkude kadi Jammalal hara ko suka mo 20 ans? Non, anndi sa nani neɗɗo depuis ɓooyi, an kadi a hiɗa calculde no tow, sa yi on tigi jom wattama surprise, sabu na ko ɗum waɗi, aha. Alaa ko ari luttude quoi, ko aduna way noon. Exactement. Non, donc eɗen ñaagoo tun, yo Allah waɗan ɗon semmbinɗina ɓe jamaa on fof. Allahumma amin, Allahumma amin. Hokka en hono maɓɓe haa heewa, haa yaaja kadi. Ɓe daroo kadi darnde ɗe ɓe darii nden, ɓe waawa kadi wallude jamaa on, jamaa on kadi donc o waawa heɓude himme donc e darnde façon nde ɓe darii nden. Sabu nanaa ko weli fii. Allahumma amin. Haray meɗen salmina ɗon Jama TV, meɗen hiwro kippuuji ɗin fof. Lanɗo fof sino e jam. Haray kadi onon kadi Jama TV weltanike on depuis Espagne, mais waɗee recherche ka télé mon, ndaaron so tawi on yiyay Jama TV, parce que Jama TV no disponible en France, Italie, Canada et Belgique. Donc, fayda Europe ton on fop, mais on est disponible déjà. D'accord, y a pas de souci, on est ensemble. D'accord, mon frère. Merci. Bonne nuit. Haray en weltanto d'abord les communautés, la communauté guinéenne wonɓe toon e extérieur, en France, Belgique, Suisse, Russie, toon haa e Canada, États-Unis. Haray Jama TV woni disponible toon, Europe toon fop. Haray Jama TV no toon, on ndaare Jama TV comme no ndaari toon noon les matchs de Barcelone et les matchs de Real Madrid dans votre salon. Nanngon télé on, ndaaron les émissions, participons comme no Ceerno Gere ɗo no jooni noddon, jonnon les idées, jonnon kadi les contributions, anndanɗaa hoore ma, vraiment, c'est des contributions qui peut contribuer au développement de Jama TV. Donc, haray, monsieur le président, ɗo waawi kadi continuegol développement mum. Jooni on acca en wayno moƴƴa. C'est-à-dire ko yewtuɗen ɗo, ko yewtuɗen ɗo kon. No ɗuuɗi. E, no woodi ko jeunesse on duwa halfineede. Avant tout taho, sa jombay portojo, a wonda e makko seeɗa, si tawi ko wondu. Ko honɗum woni wondugol e makko? A yehi France ɗo, a woni toon hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, sa ɗon mi tuuba ko wonday. Si ko sosojo kadi, même chose. Si ko maninkaajo, même chose. Kono so tawi ari yiɗamo tun, jombuɗamo ka tan naɓidi toon, anndi ngikkuuli ɗin haray na gooti. Il faut jeunesse on annda, wonaa aybingol mawɗo maa ceernoojo waawata heɓude needi ndi jamaa on faalaa ndin. Si goɗɗo ne'oto waawa organiser jamaa, wona muññiiɗo, wona faamoowo, annda ko pullo wiyata sookeeje e kara kon. D'accord. Goɗɗo goo noddi, allo? Salamu aleykum. Allo, maaleykum salam. Allo? Ɗuyte volume on seeɗa, waawen faamondirde. Allo? Allo, on jaaraama. On jaaraama. Eyi, to ma toon. Yettude Allah. No golleeji? Jantu menen e jam, no maake honno? Mi maake Mohamed Diallo. Depuis honto? Eyi, depuis Dakar. D'accord, mi Mamoudou Diallo, mi Mohamed Diallo, awa, min heɗiti on. Ah, ok, on jaaraama, mi weltini toon feewi. Machallah. Ok, hari ɗo weltana kadi. Hari on nani fii wiyeteeɓe Jammalal Bari Bantinel? Hari ɗon anndi ɓe? Non, non, min o ɓeɗo mi anndaa ɓe, kono mi yi'ay ɗumaaji e vidéo ji maɓɓe, ko ɗum waɗi seewa. Awa ko ɓeɗo woni le président Jammalal Bari Bantinel. So tawi no woodi ko faalɗaa ɓe lanndaade, haray ɓe heɗiti. Ah, ok, ok, ok. No ɓeɗo min nanay DJ Mala ɗen. DJ on no ɓeɗo fof ko yiɓe wola fii innde maɓɓe quoi. D'accord. Haray ɓe weltana, haray ɓe jarna kadi. On jaaraama. Ko onon ɓura weltaneede. C'est constitution maɓɓe on quoi. C'est bon. On jaaraama. Ok, merci, haray on jaaraama waay. Min ko yo mi hiiro on quoi. Mi weltanike on. Ok, on jaaraama. Mi weltike moƴƴa, Mohamed. Merci. Ah, wa, ok, haray hiɗen halfondiri, so Allah jaɓi. Inchallah, merci. Eyi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alay, jazakum. Ɓay wano sukaaɓe, il faut jamaa on annda, il faut ɓeyden needi e golleeji ɗin. Mono mooɓude yimɓe, o yi'ay fow, o yi'ay feetuɓe, o yi'ay ɓe feetaa, o yi'ay ɓurɓe mo hakke, a yi'ay ɓe ɓurɗaa hakkil. Donc, haray muñal ngal. Président, ɓatte seeɗa. Haray muñal ngal, ko ngal ɗon woni neene organisation. D'accord. Si tawii jamaa tumbii, hiɗa faalaa heɓande fow solution, wano mawɓe ɓen e fayɓe ɓen, il faut tawa si a yi'ii mo koyngal gootal, ko yo a ɓannu mo o jooɗoo. Si a yi'ii mo yiitere wootere, ko yo a ɓurnu mo mo gite ɗiɗi on. Parce que oɗa ko Allah waɗi. Donc, haray sukaaɓe ɓen, ene génération wonɗo wonde ɗo on, gooto fof no yelii, si Allah ƴettitii ɗum, maa Allah ittii ɗum ɗon, ko taw o yi'ay ɓurɗo mo. Hinaa yaa jooɗo tawa ko yaa wulliri haa ñala ñande. Min hannde ka wonmi ɗo ni, fayɓe am ko mi jogii kon, ittude gollayɓe ka an, naɓe ɓiɓɓe an, naɓe ɓe mi weldi e yiɗuɓe lan, ittude e ceernooɓe haa ka Allah hannde. Piiji buy no woodi hannde, haray miɗo faalaa degasaade ɗi piiji goono ton. Wonaa fii goɗɗo si mo taga himo gayna o ronkata place. Kono non, foti haran kadi e à deuxième ma. Hara sa alaa, bonata. Donc, haray en torike sukaaɓe ɓen jokkugol enɗan. Anndita, Allah kafu en e piiji ɗin fow non. E en iwru nokku ngootu fottuɗen, tawi kadi ko en ƴiiƴan gootan, famille gooto. E kadi ko en añaaɓe, e ɓe aanudu e meɗen. Goɗɗo non no wona a aanidaaɗo, kono hara yiɗaaka. Donc enen kadi en duwa hollude moodi o ɗe waawi jokkude en ɗan. Sa yii hikka, en haldi en fotti wata e waɗuɗo concert e o yahu ka Laylatul Qadiri. Ɗum ɗon aduna Allah on fof seedike. Ko waɗa ɗon kon kadi aduna Allah on fof seedike. Ko fii honɗum? Ko yimɓe ɓen wiyayɓe ɓe feppata, ɓe ko yeddondiral, ɓe ko ni wa'i, ɓe yiɗindirana. Ko fii yo ɓen ɗon kadi yi'u ko welata ɗum. Parce que ɗi yii mawɓe men ɓen fof toolike, sukaaɓe ɓen fof ari, onon mejaaji ɗin vraiment on fof on nootike. E waɗi golle labaaɗe, aduna Allah on fof weltoriiɗe. Ko anndiraɗen kadi ko diina. Hannde ɓe inni bukkol kulaar no juuti kono mo ɓucci ka hoore muusayndu. Hannde, si ɓe inni ɗo jooni malal no wa'i ni, woɓɓe ɓen no woodi haray weltoto kono buy haray no ko ƴiiƴam muuɗum. Donc haray ko yo alliance on, miɗo torii ɓe, yo ɓe wonu ensemble, ɓe jonnindira juuɗe. Min kadi o association ɗo mo mi créé ɗo, sago an haa ñala ñande, ko wonde ko ɓe ɗaɓɓu 50 000, ɓe waɗa enveloppe, ɓe waɗa délégation yaha, hay si tawi ko Conakry wonmi, ɓe yaha ɓe tawa mi, ɓe inna ɓe ari hiwragol lan. Hay si tawi no mi yehi Makka mi arti. A faami? Ɗum ɗon no wela lan, min na ɓe fayɓe ko min ne'i ɓe. Min na ɓe fayɓe ko juuɗa wonno. Ɗum no wela banu Adama. Kono noon kala ko yi'uɗon e aduna, kala ko yi'uɗon, si ɗa faalaa jannga e haa honɗum ɗum. No woodi jannguɓe hara ko feetuɓe. No woodi jannguɓe hara ganndal ngal nafataa ɓe. Ko woni pratique on fof ko hakkilki e needi ndin. Si goɗɗo mankiri hakkille e needi, si mo faa hay so o janngii, ganndal ngal nafataa mo. Parce que so ndaari hay ka lekkol, jannguɓe ɓen fof no anndi. Si ɓe maître ɓe, ɓe innata ka ko honɗum winndi ka table o. An suuɗoɗaa, goreejo ma on ɓanta hondu ɓe sooƴa mo hara o anndaali. Ayi on sooƴaaɗo ɗon ko ɓe woni opposant ɓe laamu ɓen. Ayi o ƴuwiiɗo ko ɓen woni kellanayɓe laamu haa ñala ñande. A faami? Ko wonɗen e yewtude kon hino wondi e maanaa. Si tawi ko jooma hakkil, hay gooto hiɗa agressa goɗɗo hara a tappaa mo. Hiɗa agressa goɗɗo hara a yennaa mo face à face. Hara ka yewtere ma agressɗaa mo. Yewtaa mo tun haɓon nden ñande. Yewtaa mo senndon nden ñande. Kono ɗum senndindirigol kaari no moƴƴi, kaari moƴƴaa. Si mi arii ka ma, a ndaaraali lan, a moosaali, hay si ko naafiqiyaagal, mi hootay min na beɗɗike an. Si a moosii toujours, si ɗen non mi tano alaa ton, kono on hewti e jam. Ay na emi mi yehi kaari teddinii lan. Hay so okkaali ma e muuɗum. Il faut on tigi waɗa naafiqiyaagal. On tigi waawa jalande yimɓe ɓen. Wo itta yeeso moningo. Yimɓe ɓe yiira ma moosuɗugo e jama on, yaada e jama on. Mawɓe men ɓen, ko ɓen ekkitortee teddungal. Mo waawaali jogaade mawɓe men ɓen, njanɗida e mawɓe men ɓen, ɓe holla mo ko honno goɗɗo teddinirtee. Hiɗon anndi, hay Aarabuuɓe ɓen, ko enen Fulɓe ɓen ɓuri ɓe suɓude. Parce que enen en waawataa jippinde wureere nde ɓeyngu men defi, rottanen hoore men ñaamen. No woodi woɓɓe si ɓeyngu mum defi, hay so o defaali ɓe defay, maa so o defi ɓe rottanay hoore maɓɓe ñaama. No woodi woɓɓe ko yo innu teddungal. Enen, hiɗen anndi teddungal. Donc, si a heɓanaali goɗɗo mbuuɗi, a heɓanaali goɗɗo fus, a heɓanii mo teddungal, a heɓii mo. Et puis ɗi mbuuɗi ɗi yi'oton, goɗɗo jokkataa laawol ngol hocca mbuuɗi ka hoore laawol. Ko huuwondire ɗen addata mbuuɗi. D'accord. Aray jooni, yewtere nden tiri fen. Mi salminay ɗo ɗe yogaaɓe. E mi sikki, ɓay ɗon anndi si wano Sere Jiwo Jallo en ɗo, wano ɓe wonɓe noddude ɗo. Wonaa mbuuɗi ɓe jonnaa ɓe noddu. E weltanike ɓe. Ɗum noon, kala ka on tigi woniri e nder aduna Allah on, ko wakkili ndaarde o télé ɗo, o nodda o saa'i ɗo kon, e weltanike mo. Yo Allah waɗan mo kanko kadi baraaji e ko noddi kon. E weltanike kadi Alliance de la Sous-Région on. So on nanii no innee Malal, Malal. Wonaa Malal njanɗaa, Malal labaaka, Malal alaa jawdi. Ko honɗum wi'i Malal, Malal? Ko wondugol e teddungal, yimɓe ɓe mi wondi ɓe mari teddungal. Ko ɓe mi wondi ɓe mari teddungal, anndi mawɗo mum, anndi responsable mum, anndi giɗo mum. Ko ɓe mi wondi. Parce que banu Adama, an tun e hoore ma tun, hinaa huunde. Kono non onon mejaaji ɗin, e yimɓe ɓe mi wondi ɓen, mi maraa mo mi weltanoo ɓuri on onon. Min mi innataa, mi darotaako ɗo, min na miɗo weltanii ɓeyngu am maa ɓiɓɓe am ka suudu. Ka fii ɓen e hoore mum ko menen fow ƴettuɗo wattuɗon nokku ngootu teddinɗon. Haray min kadi miɗo weltori teddungal ngal. Kala ko yiiɗon mi waɗi, min Malal, si tawii wonii hara mi bonnu goɗɗo, anndee ko erreur mi heɓi. Maa goɗɗo bonna tawa ko mi responsable makko. Kono min tun e hoore an, maa min tun e hakkille an ɗen, mi bonnataa goɗɗo, mi waaloo, mi ɗaanoo, mi ronka innude mo yaaforo lan fii Allah hooti Annabiijo. Haray miɗo yaafini fow, haray ko en gooto. Merci beaucoup. Merci, merci, notre doyen, notre cher Jammalal Bari Bantinel, le président de la sous-région, le président Mananda Horema, vraiment, Il est actif sur le terrain, il est actif aussi pour la réconciliation des Guinéens du Sénégal, il est actif aussi pour remobiliser les Guinéens du Sénégal, il est aussi actif dans la culture, dans le sport, il est actif dans toutes les activités qui rassemblent un Guinéen et les Guinéens du Sénégal aussi. Merci infiniment de sa part. Merci à toutes les personnes qui nous ont regardés, aussi toutes les personnes qui ont partagé l'émission, que ce soit sur Facebook, que ce soit sur YouTube, que ce soit aussi sur Twitter. Merci infiniment à vous tous. Merci à la communauté guinéenne vivante à l'étranger, Espagne, Belgique, Suisse, États-Unis, Canada, kala ka wonirɗon, kala ka wonɗon e ndaarde Jama TV fenɗo. Haray vraiment, merci à vous tous. Haray kadi ko anndintingol tun la communauté guinéenne du Sénégal, Jama TV woni disponible kala ka wonɗon fewndo ɗo e Dakar, on ndaaray Jama TV, inchallah. Il faut savoir que bimbi e kikiiɗe, équipe Jama TV on hino ko sur le terrain uniquement pour vous servir, uniquement aussi pour vous dire que Jama TV est là pour vous. Jama TV sera là aussi présent devant toutes les portes des Guinéens, uniquement aussi pour vous montrer notre soutien et notre professionnalisme auprès de notre chère communauté. Haray ko émission mon Laaɓay Poyi tous les lundis, inchallah. On va essayer d'appeler Saliou Lemiro. On va essayer de le convaincre pour qu'il vienne juste en face à face avec Saliou Lemiro et Jamalal Bari Bantinel. Inchallah, on fera tout possible pour qu'il soit là, inchallah, pour un débat inédit, comme on le dit, un débat historique, un débat de haut niveau, hein, parce que hannde si Jamalal tolike, Saliou Lemiro tolike, e même plateau, haray vraiment, haray on a plateau, ko plateau de réussite, plateau dawme, comme on le dit en wolof. Donc, chers amis, je vous donne rendez-vous quant à moi dimanche, inchallah, sur votre émission Weekend Star. Haray noon, lundi prochain, inchallah, en heɓay de nouveaux invités de Laaɓay Poyi, inchallah. D'ici là, je vous laisse avec le programme de Jama TV. Bye bye, chère communauté. Et je vous adore. Bye bye.